Modibou biir mede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylayo rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hesɗi ko hawni ko humpini toon to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 bandiraɓe kettude Dijjee Jallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo ceerno tawi ko toon to internet musidɓe tedduɓe jam hiire mon hettiyankoɓe men ko kewi e nder internet o waktuji nogas e ɗiɗi e feccere yoni ɗo e nder leydi Mauritanie ɗin waktuji nogas e ɗiɗi e feccere joni toon to leydi Sénégal ɗin waktuji nogas e ɗiɗi joni leydi Gambie ɗin waktuji nogas e ɗiɗi joni toon to leydi Mali leydi Guinée Conakry ɗum noon oto goɗɗe joni ma en jañño e ko ɓuuri tengtude e ko kewi e nder internet e ñalawma hande o ko nogas hande ko nogas lewru février 2021 no hannirta ni eɗen gandi won gonɗo e ɓoggol ngol no hannirta ni tawi kadi jaggani en kaɓirɗe ɗe ha mbawon tigui nande ko kalten ko on woni radiah jafara no hannirta ni min jewninoma no hannirta ni kono kadi eɗen gandi alkamisa ɓennuɗo yewtere nde mbaɗɗen nde won yimɓe hewɓe mbiɓe jiyani ɗum e toon to weltare TV wona to men ga yewtere nde waɗama no hannirta ni ko gownoɗo wadde ɗum o mboɗo sikki ko kanko tigui woni mo waɗani ɗum e weltare TV saabu en jiyani ɗum guila nden no hannirta ni ɗum noon oto jejjite tan e kala saaha jokkude ko wiyete ko abonade e weltare TV no hannirta ni hayso tawi jewte men ɗe natani toon hannirta ni jewte goɗɗe nan toon to weltare TV ɗum ne eɗen ñaagui bandiraɓe tan ndeɓe mbaɗata abonné weltare TV no hannirta ni kono kadi eɗen jogui tawi kadi ko fawru vision fawru bindata ɗum koye pular vision 3 bindaɗum e français no hannirta ni ma on ji natal Dijjee Jallo no hannirta ni kono kadi oɗon mbawi wadde abonné no hannirta ni saabu eɗen gandi nalankoɓe tawateɓe ɗo e leydi Mauritanie leydi Sénégal no hannirta ni mone mabɓe kala ene jogui hen gueɗal no hannirta ni woni e ɓoggol ngol ko kursuma weele toon to Nouakchott no hannirta ni tawi kadi ko oɗon woni oɗon tawi kadi ko kanko jibini cukalel dewel ngel ganduɗa o saaha joni nana e jilaw toon to Nouakchott no hannirta ni ɗum noon régie radiah oɗa wawi uppude tan o ara o naata no hannirta ni jokken ko kewi ko kursuma weele jaam hirema yawra hiire jaam machallah ɗum noon bandiraɓe tawi kadi ko joljole internet no kewɗen waɗi tawi kadi ko alkamisa kala e aset o saaha joni aɗane e ɓoggol ngol keɗen gandi ɗeɗo balɗe kala walla wima liwɗe ko fayi ɓiye jarateɗo duuɓi 9 ene majji toon to Nouakchott o saaha joni hol ko puɗɗiɗa tigui rigui yiide hen o saaha joni assalamu aleykum bandiraɓe no mbaɗoɗen celli mbaɗoɗen tampere alhamdulillah wiyeten ko kursuma weele mbeɗa jeeya cuuɗi men wiye jowol cukalel ngel yaltiri ɗo e guilɗan 19 janvier kono ay trace goto min jiyani hen kadi min nannanima hay nokku min jiyanima kadi hay nokku wallah o wiɗe noon ko holno yaltiri toon ko jamma o yalti walla ala ko ñalawma kanko ko ñalawma yalti ɗo hedde 2 heures midi dimo jippi école o arti ɗo noon o wonde e galle hayde 2 heures damal galloɓe darno fanke miñiraɗo ɗon naati yalti yiyanimo babiraɗo no wonde de 2 heures ɗi yiilom kadi 18 heures ɓe noddi kanko ɓe dawnoɓe ɓe noddi kam mbimam ɓe jiiya cukalel ngel ha joni minne gartumi gomme walde ɓe min jiilo min jeeyi commissariat Basar ɗo min jeeyi subaka mum min jeeyi commissariat minere kono ha joni hay nokku min nanani min labta kam wallah ko laamu ngu est ce que tini ɗum no hannirta no foti tinnude ɗum ɓe tini laamu ngu tini kadi nana hen ko hen ɓe goni ɓeɗe mballa min kadi yiilade holko ɓurɗa tigui rigui sikkude walla hol tan ko ganduɗa tigui rigui hakkille ma ene jaggi tigui rigui cukalel ngel o saaha joni holto woni wallahi taw Allah hay nokku mi nanggani kadi hay nokku kadi mi wawa kadi andude hol nawɗom mi anda kadi nawɗom hay nokku kadi mi ejani to woni est ce que omo yahanno walla ala ko hewno tan ko jippade école tan o arta e nder galle ɗo walla ala e kala saaha omo heewi yaade ala kanko heewani yaade kanko galle ɗo tan ko to jiiɗa fof mo jooɗi e télé omo yeeɓa so arti école tan ko minni tan ko nder galle o yeewi wonde hay fijirde sukaɓe o heewani hen kanko tan o heewani yaadu o heewani yaltude galle mais o saaha joni ile ko basara de somi juumani basara hedde école munirol juste ɗon min koɗi ala école munirol ɗon o engel wiye femme Mamadou walla Khadjati Mamadou wele engel yaare kadi duuɓi 9 wallah
mais on saha joni police ko kañum jogui enquête o udditi ɗum losko pour wawde yiiɗade cuurel ngel eyi ɓe udditi est ce que bon comme leegal ngal ko holɓe gonɗon ɗon exactement ɗo henne galle momin goni o e nder leegal galle ko eyi min gondi ɗo e dew policier en emin gonɗo e ka garde keso eyi min goni école muniro jusque ɗon min goni joni o saha joni so tawi wonko jiɗɗa haalde ha bandiraɓe mbawa hol message mo poɗɗa tigui rigui haalande bandiraɓe ha mbawa tigui walludema e yiilade ɓiye oɗo so wona mi salminiɓe tan mi juurimoɓe kadi mi ñaaguimoɓe kamɓe fof noon ballam kam e yiilade guello cukalel lewru hannde ko fayi min jiilo min janimi min nannanima hay nokku kadi mi yiiɗa kadi andu joguiɗo ñaaguima tan joguiɗomo yo artirna ɓiyam tan ko ɗum ñaaguima ɗum kadi laamu ngu no walten ha jiiten guello cukalel bandira fof tampin ɓeeɗo fof gowi ɗum ñaaguima bandiraɓe kadi ñaaguima kadi kala mbawɗo jogademo yo artirnam ɓiyam tan haydara mi sohlani yo artirnam tan sibi Allah koɓe ñaaguiɗo sibi Allah yo artirnammo est ce que a yii to banggue CRMɓe pour ƴewanma so hay CRMɓe ne mbiya bon e mbawi wadde hunde haaɓe yitanma ɗum walla naggam est ce que won CRMɓe ɓe ƴeew membiɗa ala mi yahanede CRMɓe eyyi ɗum noon weele Allah jarama yo ɗon pe juuɗe Allah tan ko Allah waɗi ko yata ɓuural kono kam mbeɗa ñaagui tan joguiɗomo yo artirnammo tan ɗum tan ñaaguima ɗum noon Allah jarama kursum weele Allah jarama on kettimomo ɗum noon omo ñaagui saabu Allah kala joguiɗo oɗo ɓiyi ko yo artiran mo no hannirtani ɗum noon eɗen ñaagui tan e kala saaha nde mballa toon tigui yiilade kursum nde mballa toon tigui kursum yiilade ɓiyum oɗo saaha joni mbiyen ene wayno ene tampi no fewi toon to Nouakchott mboɗo sikko jinata nde ni numéro téléphone makko nde no hannirtini ma en gartoy mbawen tigui rokkude numéro téléphone makko mbawen tigui ƴewde bandiraɓe nde mbawa tigui walludeɓe ɗe ñaagi kadi CRMɓe nde mbawa tigui rigui wallude mo no hannirtini ha wawa tigui yitude ɓiyi ko ha joni en keddoto e leydi en Mauritanie o hannirtini tawi kadi en gandi Mauritanie ko ɓoyani ko mbiyen match o gasi Mauritanie fiyama débutant on no hannirtini paami o saaha joni Mauritanie koyngal gotal nana nder koyngal goɗɗogal ngal mbiyen koko yalti e compétition e nder leydi en Mauritanie no hannirtani ɗum noon saabi supporter uji hewɓe o saaha joni koliri tigui metti mumene waɗo entraîneur mo leydi en Mauritanie no jogori tigui rigui sukaɓe saabu o holliri changement o nde waɗi deuxième mi-temps mbiyene wayno ko nden tigui woni nde Mauritanie ƴewdi pour hebde ko wiyete ko polgu no hannirtani ma en gartu hen ko wawi wonde foof mbiyene wayno o saaha joni Mauritanie fiyama match ji ɗiɗi fi ko match goto wadden paami o saaha joni ɓe mbi noon 3e place ene woodi ɗum noon oɗo mbawi jokkude heɗade en no hannirtani ha joni en keddoto e coftal ɓaali eɗen gandi tawi kadi ko guiƴiraɓe sehilaɓe kamɓe ɓe jouatno ko toon to Nouakchott no hannirtini legal wiye 6e kamɓe ɓe mbaɗi ko série penalty no hannirtini mboɗo andi ko kamɓe tigui piya no hannirtini mino wara mbiɓe fiyama tigui rigui mais bon comme ko noon woni football saaha piyeɗa donc noon mboɗo wiyaɓe tan massa no hannirtani kamɓe e guiƴiraɓe sehilaɓe no hannirtini ha joni en keddoto e leydi Mauritanie no hannirtini ƴeewen covid-19 ñalawma hannde leydi Mauritanie mbiyen ene wayno leydi Mauritanie dañi coronavirus mbiyen ko himɓe sappo e ɗiɗo hannde leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus hannde noon wondunoɓe coronavirus dañi hodde gali men mbiyen ko himɓe sappo e joyo hannde noon ko neɗɗo goto yalti aduna e leydi Mauritanie tawi ko covid-19 ko heddi o saaha joni hôpital tawi ne wondi e coronavirus e leydi Mauritanie ko 273 neɗɗo hannde heddi e leydi Mauritanie tawi ene wondi e covid-19 waɗen paami coronavirus o saaha joni ene yatiri caggal e nder leydi Mauritanie ha joni en keddoto jehen toon to leydi Sénégal eɗen gandi Moustapha Diakhaté mboɗo sikki on nani ko haali ko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawi kadi ko konguɗi ɗi ganduɗa min kam mi anda Moustapha Diakhaté mi anda ka julɗo mi anda wona julɗo en tout cas ko haali ko en ji Macron ko ɗum woni ko haalno kono en ji leydi Sénégal tigui rigui hokkedemo kanko omo daro wiya yo yaafne te eɗen gandi vraiment ko hunde ganduɗa hoore ma ko hulɓinide ko haale nelaɗo ko alay sago keɗo ɗum ƴeewon est ce que leydi Sénégal waɗi fodde mum walla waɗani fodde mum saabu Moustapha Diakhaté oɗo ko haale nelaɗo ko hay goto meeɗa haalduɓe nelaɗo hay Macron meeɗa haalduɓe nelaɗo no hannirtini Moustapha Diakhaté jooɗo e télévision biteɗo Sénégal 7 no hannirtini suuti konguɗi ɓurɗi bonde haali ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam xamuñu bàyyam wari ko dégg ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak bàyyam
kan moo xam ndeyam ak bàyyam ñun suñu yoon daani ci ndey bàyyam ak bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn ma naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak bàyyi ma ne xanaa yow la gën ndey ak bàyyi man sama ndey ak sama bàyyi ñoo gën ndey ak bàyyi yonent bi parce que man sama ndey ak sama bàyyi ci l'islam lañ judd ndeyam ak bàyyam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam c'est grave comment un imam bismillah wona on nani Moustapha Diakhaté on nani o wi kanko yumma koye bamako foof ko haali ko mboɗo sikki on nani ɗum ɓuuri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono kadi o arti eno Sénégal wayni e gueɗe mbaɗe noon vraiment ko hunde gandanɗa hoore ma ko hulɓinini hanki mi sikki on jimo ni toon to TFM tawi kadi ko émission biteɗo jakarlo mboɗo sikki wadde on paami tigui rigui hande sinno ko goɗɗo wanno ɗum hande téléji Sénégal ɗi pop hay goto hande nanta mais hande Moustapha Diakhaté haali ko wayni ɓe jii téléji Sénégal ɗi tigui rigui noon invitiri mo jooɗo omo haala vraiment o foti ko wattede lawol no hannirta ni kadi wona yo yaafe no o foti ko rewnede lawol nde wonno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo hay goto ala duwa fondude ɗum e hoore mum no hannirdi saabu Moustapha oɗo ko haali ko subhanallah ne hunde gandanɗa hoorema ko hulɓinini no hannirta ni en keddoto e leydi Sénégal no hannirta ni Macky Sall natal ngal dokke kam ɗum no hannirta ni Macky Sall wi kala ñamnoɗo e maaro ko hokkuno toon ko no hannirta ni koko waskinte koko ñakkoto no hannirta ni e waske o garɗo toon tawi kadi eɗen gandi ko ɗo e janggo walla ɓawo janggo fuɗɗoto toon to leydi Sénégal ɗum ɗo mboɗa andi Abdoulaye Sarr no hannirta ni Abdoulaye Sarr kam il fof o ñakko no hannirta ni sabu way taw o ñaami maaro ko wallahi ndeysan en tout cas dal fodde ñakkade toon to leydi Sénégal no hannirta ni ene keewi Macky Sall natal ngal holliri kala ñamnoɗo e maaro ko edi fof ñakke dal toon to leydi Sénégal kono kadi eɗen paami couvre feu e leydi Sénégal koko ɓeyda ko hande fof no gazé kono koko ɓeyda ha ɗo e lewru so Allah jaaɓi ha joni en keddoto e oɗo tawi kadi mbiyen ko haala Sonko eɗen gandi nana sonke tan e nder leydi Sénégal tawi kadi ha joni ɗum gasani no hannirta ni kono kam mbiyen wayno o saaha joni Sonko dal o saaha joni mbiyen wayno ko hedra ndiyam dihal kal hedra toon to assemblée mbiyen wayno woni koye seɓɓitade ene gasa ha laaɓa ceer ko ɗon tigui ndewaten gaynen joljole internet e ñalawma hande aseto ɗum noon yo Allah hokku en yiide jeudi garten alkamisa garten tigui wawde humpidde bandiraɓe no hannirta ni jamanu tawtere tentonu adi bulubudu yurmede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko hulɓini toon to nder wiyete ngo internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi